Assalamu alaikum sakiraɓe. Ngam annugo no channel fu heɓata he lewru cede YouTube na duɓol tokkoye men hanani en nata nder YouTube hanani no giɗo ni. Joni sai mi wara mi waɗa searching channel gal mi watta misali mon sai mi waɗa misali channel Aboki for Ghana. En gaɗan searching channel YouTube Aboki for Ghana ngam daren he lewru foti ɓe keɓata e cede YouTube ko YouTube yoɓata ɓe. Kan sakiraɓe woɓɓe no miila YouTube wala joddi, woɓɓe do no miila fewre no ma YouTube ɗum yoɓata ma. To gam majjum en jehi gaɗen searching fami holla no gitirta kala channel fu giɗɗa hitan, kala channel fu a dara lewru fu ko hani heɓa e ko heɓata fu a hi'an ɗum nder video o hande to koye men sese. To misali joni en gaɗini hana en gaɗi searching channel gal sai gari naten do photo on. Joni misali en gi channel makko en natoy nder dammugal channel Aboki for Ghana. En gi do komi da komi goɗɗum fu wurtoyke. To joni en gi do en coƴƴoke ɗo do videoji makko. Ay videoji ni videoji fere jalniɗi he ko hayɗini he ko nandi he majjum ni. To amma joni ɗum bane waddi en gara naten toɓɓitati ɗe garen naten ɗo share de en nati share hanni. To sai garen naten copy link sai koppoɗen linki channel gal. Ok de en copy ke link channel on ne gaɗan minimize garen naten browser nata browser fu ɗum gaɗirta, amma min jon Chrome mi natta browser fu ɗum gatta kanjum natta, amma accu nata min Chrome. Mi waran mi waɗa searching en gaɗan searching website kollojum en cede channel, kala channel fu holla en cede ko heɓata he lewru. En gaɗan gaɗan searching Social Blade. Yawwa de en gaɗi searching Social Blade hanani sai gaɗen zoom majjum seɗɗa sai garen nder ɗo to jiɗon didol danewol gol sai nyo'en ɗon honnu men seɗɗa jogoɗen fa hana second ɗin na tati ni. Da jokki hana second ɗin na tati fu yawwa hanni joni sai nyo'e jogo. Yawwa sai wara waɗa paste link ɗum koppoyɗen ɗum garen gatten ɗum ɗo. En gatti link on sai garen gaɗen jonka searching. Yawwa ayi jon en gaɗi searching a hiide en dari ɗo ayi waɗa zoom majjum ayi de a dari ɗo joni on gi misali subscribers makko fu en gi'an ɗum ɗo e videoji ɗo ɗe upload andi ɗum ɗo he bayane YouTube on fu on gi'an ɗum ɗum ɗo. To joni en gi ɗo ko heɓata lewru mo heɓa dow he kaza on gi dollar non fa on gi cede dollar non mo heɓa ko ɓuri ni he lewru fu ɗum hollira ɗum. To channel fu giɗɗa pama joddi muɗum fu ni natirta a hi'an de YouTube no wodi jobdi gerri a faman, de YouTube wala joddi gerri du a faman. Lawol koygol gol tukkata gita no ɗum famirta mon ɗon. Hana bajun channel gal fa e channel goɗɗon bilnuɗɗa a jehuɗa gaɗɗa copyɗa link on garɗa gaɗɗa searching website ɗum Social Blade. To de a waɗi searching ni a watti link on ɗon fu a waɗi searching ni no holloyte a yi yi'ete lewru kaza fu a yi de lewru fu ɓe mbaɓe keɓa kaza na dow he kaza a yi jonira ɗum ɗon. To jiggite gaɗon men subscribe gaɗon like memol lenguru gam kanƴum watta de min gaɗi video kesum fu keɓon ɗum hikkoy ɗum. On jettama sanne sakiraɓe, nil don sakiraɓe keɗo ɗum videoji kesi garoji inchallah. Wassalamu alaikum.